andi ben hari mawbe wulu ka faabe no mawbe wulu ka sarabe mawbe jallu pasuni non baabe ngani katto en har no nyawli be mawbe no o mawbe mo be jetti yokki mo no ye woni sonjaawre sonja non ben da mawbe university hatta mbudi mabbe din do manato ko mabbe jomba jaaje jali kaw be jombi non o nyande kadi be joddine mo e nder yimbe be mawbe mi be tummi andi be jiga tampa jaajawe se be o sonja nyande lankabe billahi be jiga tampa jaajawe parce que mawbe nga yida be tum jita den yimbe manyuma yuno tun ni mawbe ben ko mawbe he mawbe ka farbe wadi do billahi ye ben do alam fala malanda go lopi ngoti ayre habbino joni mi lamdo mago ankara seta appel ay la ngade ko décrocher parce que comme hulda woni to sta décrocher ko jom ko pire den day mu terto fikum questa è qui al clandestino gonga joni andi kon fala ay antiga yu gorje ma no sonji sa jabayno wala la mingo makko ti jamen nanga wallati joni onni ni ko wondo naadu mapini mo onni ni ko mapini mo ko onno ni la wa nyenyi ndara tampali tampale ande no ngasha angata ko mi ala dum do dan no min ko dum meta tam yanka ala dum do de billahi wallahi ni altigri sayi mo yurmete mo nafi hala din mi yo ko bosi mi woli ko mi yo ma jambay mo wa jumba mo gon jumba tamu de so wala la mi nyenyi na o nyama ti mako mi nyama ti yangu ngawa so wala taala ya joka bi wala tama fi don nan wala ta andi da wande kuma jundo to ka to fi ko mi anda mi fanke go yo yandi min ngomi may do ti kan yada ta yo yalla modi may ngaka pala kan yada ay ko formo ma yata tir ko min kala kan jokko ni be ni yandi may ko ala te gonga tun nanga en gonga bandiru Woi, jani kanako, mino nerga. Wali do aku ni wala. Wali. Ini. Oh ini ni jangan yang video ni. Masuk deh kenci. Ye. Kenci ni lah ini. La di kami, kombo no wandu mala banala. Kau faham kan? Kau jauh ikan lampai. Sai mo. Ina hino wow do gol. Kami mau tu. Bom. Mi do fa no io se. Ande la do, ko iki do fa da woni dusu. Ni ala ping. Buino wo do de. Mina kan do awati de. Kan do anati. No fo mi jabi. Yandi o affaire jombugo. Jiwa do. Min fuɗɗi ke yewtere ko jaade allo miñam ça va yettudallah abom jonna ɗo jaɓi ka miñam wo tantima numéro om ɗum wonniti waɗɗo téléphone ka noɗɗi Oui, bien, ça va. Bien, comment est-ce que Không nghe người Việt. Kau là nó xinh nhau đã. Yeah, tu me felicitations, yeah. Kau tu kau là. Bom. Không nghe người Việt. Em là cái bị kiki đâu ya ayo. Em là mua đi mà. Problem ada. Insyaallah. Billahi no kan ni tidak ada lain info kau. Surprise. No, sebentar ya soalan nanti kau. Aina, kau dia tu kau kau yang. Jaja ma apa itu wakil ke umumnya ke halal ibu ulama. Amna lo ai mudi ma ko wi ko be se duka. No fak ko de masko ko jomba no ma problem di go ngati. Mais ni engage bi ni wakil ko. Ande c'est le fruit là. Il est en train maintenant de récolter. Oh, on est calé dans non, donc, l'homme, quelles que soient les difficultés que tu vas arriver à traverser, il faut toujours te dire dans la tête qu'il y a une seule personne ou une chose qui est là, c'est-à-dire le bon Dieu, Allah. Allah non, quand on mi jordan ko non way. Sa na mi no mi jordan ko kan ko non ka yawda ko kan ko moto. Ko falla wo mo andi ko minji da wo mo andi
ko kanko tu waɗata hunde hara o landaki min nini simi nenete ɗo minene mi falama nende dixin ɗo yaka jajang inna awa ma inna kotola waɗi ɗum mais kanko so falama ɗum koye wanni li dixin yaha so falama warde wari so ñokkorde mbuɗo jonne goto susawolde donc c'est ce qu'il faut mettre en tête ok Albino milandama jajam non jibbini sai ko bobo jo min non o yiɗitirta ka ɗum ɗo nami desidata way ko min o yiɗitirta accito mi fenana wi fi yo anni kon faala yehi kaya ko min nodditama oye ala yaade yago maɓɓe parce que ala weedi moi c'est moi qui t'ai fait appel ici yaho par ce que an wayno mbiyan kadi no ka duusuɗo wiso ndiya alhamdulillah joni mi hewti ko ɗum tawɗon ɗo woni welo welo mo non andi hande yimɓe ɗiɗo no mari inde bonde mo be noon sikkay koya to mari inde bonde hande sa jombi ɓengu ma jibinaɗe ɓengu ma no mari inde bonde an gorko nda mari inde bonde ɓe wawata andude gina Allah e woni addani par ce que majji hay kawen no ɗuuɗi ɓe yeetoga o kaarijo on ñantinma gorko on no waɗi ɗo ni arana ɗum si Dieu ne pas fait ni tu peux pas avoir l'enfant mais pourquoi mi tigirani lam andi fewdo ɗum kono juuɓe hande ɓe heɓani koya konguɓe kongoɓe hamɓe ɓe heɓa ittere mone woɓɓe jombete tum ɓe nami ya jombetake tum mi jiido ko fof ke mi fijata o kay andi kadi batti o kaydi waɗano andi ɗon ha fewju sine kaydi waɗanoga ɗo kadi muñalalangal a hettay sali mo sali ko andugol joɗande ne sayno jooɗe andi naago ko gaddo waɗa burtu eyo awayi ayi gasi joni ko mi yetama are ka ɓe tumuñe dima mi alaniɓe kamɓe kay ɓe tippini droit mo moƴƴa kamɓe tigi innilam yomi yew ga yiiden mi ari mi wiide kadi ko hawre waɗi jaga ko welo o welo tawi miɗo welti kono tawi yo Allah jippi mo ɗon tawi simi hollani mo miɗo welti mi mari ka ɓerde kono yo ko ɗum no wayi no hayfi sali e bayt mon kon ko feɗ ɓen jokki ɗon ini goa sengo men ɓantima hande sa heefi pay ko walloma fiiɗa pere hala ɗum manni ɗaɓɓe ten fof da fi ɓeeɗi ko fi ɓiɓɓe fi ɓeeɗi ala ɓinguel ala jawdi ala ɗum satti ko mere aɗanɗa no satti sa heɓaɗi ko heɓuɗa kon ko ɗum ɓe ɗuman ɓe dingata e hoore mum sa hi famille ma on hino piira fi jawdi ma ala ɗiɓɓe woni ma ɗum ko ɓeɓɓe wonata ɓawa mum few aray kono joni jiye kañum suddiɗo imo landiɗo buyo yo ƴakkute o ande guiɗa o ari ko jatto sango dambol no ɗuɗanimo oɗo ko sonnajo ma ko faalaɗa o waɗanma no ɗuuɗi sa hirsida mongol goya sengo a ƴetta yorna ma anniyoɗa okka jama fita gogo yilde mi hokkaman koye jam Allah waɗi noon no woni no woɗi dambol ƴetta ɓawoje ɗen ɗiɗi walbanama o mi ƴetta yeesowa mi jonna ɗum ɗon imamu ɓey ɗum noppi ɓawoje ɗen ɗiɗi yeesoje ɗen ɗiɗi ko laamu ngun e imamu ɓe ɓawoje ɗen laati meɗuman kono woni joni halli e waddi na waɗno setani de seytane ala ɓeyɗo mum ñagol fay nani yo Allah woni ballo ko Allah woni wallowo gasi hen wawa gotti nani awa on jarama boy bawa eyyi miɗo hiwroɗo imamu hande mi yahay ka juulirde ani mi wayri toon ko surtout woni juulde kono mi woti wallahi